aray musibe jubbe teddube e en do hadi mo wodo shi'ajo addi o wi en wonde nelaadu sallallahu alayhi wa sallam hinu tindini fi khilafati ali ibn abi talib min mi wi mo hadisaji arde den tay ko ahadis tindinde fi alul baytum de fejjata hadith arlum ko sahih muslim o atti waddi hadith da'if mi addani mo takhrij hada al hadith ondum hadith ko da'if kanko tigi wata yeddude non sabu aqwal ahli al ilm hinu ari wuli fi hadith wonde ko da'if o yilti o waddi o do hadith mu imam al hakim inni hadithun ko sahih al isnad wa lam yukharrija yani lam yukharrijahu al bukhari wa muslim joni yo arwo holle nge der o do hadith ko honto ne laado sallallahu alayhi wa sallam mamaki wonde e kitaballahi wa itrati ko din do woni ko accirie yen jogito din don feewiren din don e lawol allah kono bay shi'a golle mabbe ko argul wada talbis e tadlis be jiba hakillaaji jamaa on be yaha haray o dogidi e hala makko kango yahi o wawani en yaltinande waju istidlal makko e der hadise mo addi on parce que hadise on hino do ko nelaado sallallahu alayhi wa sallam wi man kuntu mawlahu fa aliyun mawla jonnum mawla dum firetake lontal mawla ko firete ko gido hino mari firoji yahaydi firoji sappo kono ko firete o do hadise ko gido fi hondum parce que no ari e riwaya fejjudo do riwaya kanelaado sallallahu alaihi wasallam makata allahumma wali man walahu wa aadi man aada holli wonde ko fi giggol wona wolede e hadithum wona wigol ko fi lontal mi fillito minni onon shi'a rafida on ala dalil ko tawata dum don tabintine diina monkan ha joni mi fillito to mi titali cerno on wawata hebude dum don hino do non hadith maduda on kana sa'i yalti nam min ko wonda ko wolde fi mudum alhamdulillahi rabbil alamin ajoni cernaji o wi ngaren tabitini enen kam en tabitini ha moddi gila enen nata majmu'u o ko kongol gotol nadduden do biiden hodo nelado wasi kala jukkudo dum woni jukkudo e sunna nelado kala gaccudo dum hayta wali wawlude anyalli wawlude ganda ala e sunna nelado biimden gede didi ko hodum woni ngadduden hadisaje den dallinirden e dow majji hadithu thaqalain muslim takwi ko nalaadu wi inni tarikum fiikum thaqalain awwaluhuma kitaballahi denno thani itrati rasulillahi hono no njirota hadith o denno khas nasa'i kadin addi yogumun o wi ko nalaadu wi inni tarikum fiikum thaqalain kitaballahi wa itrati ahli baiti أحدهما أكبر من الآخر ممكن هو القرآن آخر أوكو قطن أهل بيتي ويهدو سرطين يلاد وي فانظروا كيف تخلفوني فيهما نارين اللهم ترتق أم كم أمجي كان جديد ورتك دو ويكو لن يفترق حتى يرضى علي الحوض يدي دي تشرتتا هاد انجولا ايويندو الكوثر انجولا هاد التوا كم ايويندو الكوثر ننو ايمن قرآن كو يدد امتنه ala ayidan dum jokka e mum jokka e nyaawoji mabbe nanno jaka ahlu bayti rasulillahi nalaado o kadin ko hodo wajibini en e mabbe de wondo o wi kambe qur'aana be certata nenno kambe no be pirdi qur'aana ni no be biiri en jokkire qur'aana ni nanno dum waddima e meden insha Allah dum kadi sedan kaaji mum ko wonto kaddi ala en bandiraabe ha joni yo Allah hokku en yidi haqi aw dum do woni matno hadiso wonde nelaado kam yamiri yo jikku qur'an ahlu bayti o dum kam ko lapti cer jaddu rewi hen hankatin ko heddi ko calido ko hore mum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur dum kam hankati ta hollama nangi a wi ayyani a hollama nangi a wi ayyani dum kam hankati ko hajuma sala dum kam mi addi hadiso mi werti a wi ade fenna hadiso a ronki a rutto gada de wi kam de hodo nelaado yamiri dum nelaado yamiri kam a rutto de hadiso inshallah cerno daro hore hadithon wowla ko hadithon ari ko wowli anani ko dum wadi o do hadi
mu imam hakim wi ko hadith sahih la yakhtalifu ma al hadith fi imam inda muslim hadith ardon ka muslim.